ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewoy worgo mayela gambi ba fata dinguirayi fallemma ko on waktu yoni ha to ñooro masina kame jombu ko ene jiya e gardidi kabruji men leydi Sénégal korka ari kono kadi oɗo saaha wona koye campagne présidentielle nogase nayyi henna lewru wonano ɗon ɗo candidat ji ɓen ƴamoɓe lefol laamu ne tawe e nder leydi ndi ngam yuɓɓinde campagne mumen to leydi Mauritanie lewru korka darima hande woni goo lewru korka e nder leydi ndi hoorejo leydi ndi wahli wonande golle leydi ndi taw ko waktuji ɗi oɗo saaha mo golen tugganma wonande altina ha alhamisa ko 9h ha faynma 15h ha faynma 17h sanga takkusana ha heddi aljuma ko 9h ha faynma 12h ko adi juulala tisubara to leydi Mali wonande ras bacca Mouhamed Youssouf Bathily hande darima yeeso tribunal lebbi 17 woni ko taƴana hen jeenayi ko source firti kay ko yalti hande o kaso ha laaɓi kabruji men manamen ha to Guinée Conakry Burkina Faso Côte d'Ivoire ma en jaha to Gabon kame Tchad ha to Rwanda kame jolama jaberi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en tokkore dinnoro gorel te noon holliti ko jaadiɗo moƴƴo hakkunde mum e jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe gorel te ko haako ko ganduɗa ala rewam ala effet ayi tat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te ko kawis Allah mawɗo tan woni e muɗuma a neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde endam koyɗe musoje neɗɗo ɓuutowo nonne kadi joguiɗo caɗele cholestérol ko nonne kadi AVC karƴak mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum kala sa jokkodire gorel te ma wi alhamdulillah gorel te hewɓe jogguiɓe caɗele wofde kolliti jiitima hen koye mumena keceje musoje koye musoje kono kadi ko ɓuri en hawnade on mo nangata taare holliti yiitima hen hoore mum ha tenti noon ɓen yanoɓe barogal kala gorel te sa yiɗi andude ko jangta e mum ko jahata koto internet to Google tappa toon www point gorel te ma jangan hoorema kala ko gorel te safrata kala gorel te sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe muɗum so tawi gonɗa koto risa tola e ko taari ɗum kala jokkodirta koye galle Ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounassa jokkodirta koye Amadou Samba Lo 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto marché Aslem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikine jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaya mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto marché Boubès ne tawi to Dakar Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Diallo mbatta ko 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto France jokkodirta koye Harouna Gaïda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko kawis mawɗo tan woni e mum ala effet ala rewam ala haydara a yarat tan aɗa wiya alhamdulillah o wi o firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ceerno
ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laabaɗo listihar kumpitiɗo lasrari cafrowo yogay ñabboji cuuretoɗi e nder ɓalli kala ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laabaɗo listihara kumpitiɗo lasrari cafrowo guittowo dabare neɗɗo kumiɗo donkuɗo kayitaji caɗele dewle poɗodirteɗo laamu kala mum de sa jokkodire ceerno ahmad tidiane diallo ma wi alhamdulillah ceerno ahmad tidiane diallo ko wittiyanke fannu leɗɗe omo jogui leɗɗe cafroje a neɗɗo tuƴiɗo ko nonne kadi gonduɗo e ɓandu musoru koyɗe musoje mo seydani memi kono kadi leɗɗe gorago an debbo donkuɗo ɓesnude kala mum de ceerno ahmad tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji holliti ene humpiti ceerno ahmad tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji holto tawete to paris laamorgo leydi france sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno ahmad tidiane diallo ene andina ɓen finoɓe to dakar bas makko ene tawe ɗon woni ɗon ko biyeteɗo abdoullahi diallo ko musidɗo makko on noon mbatta ko 77 714 94 15 finoɓe to diwan dagana ha to rosso kala woni ɗon ko musidɗo makko ceerno ahmadou dia gorko mo leeraɓe on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 ceerno ahmad tidiane diallo ene andina dendagal mauritannaɓe kala finoɓe to noksoɗa ɗo robin kap ene tawe ɗona musidɗo makko miñi ko biyeteɗo ceerno souleymani diallo sa jokkodire makko mawrokke tongode oɗona ceerno ahmad tidiane diallo ene jogui wittoji ɗi witti ko fate bangguel leɗɗe cafroje goragu nonne kadi safra kala yogay ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala tenti noon fibron kiis neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje e ko nandi hen kala funnangue hirnangue rewo e worgo onon kala de oɗon keeɓa beelema mawɗo on beelema noon ko ciggam nangue wulgue diaw e dow moɗona ciggam nangue wulgue diaw ko équipe moƴƴo keblaɗo to leydi turki taw koye fannu installation kame fannuji certuɗi kala ciggam nangue wulgue diaw e gardogol haruna dawouda ndiaye gorko mo tumbela aɓe jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui congélateur uji taw ko nangue dognata ɗum woni solaire ko nonne kadi aɓe jogui panneau solaire aji moƴƴi batterie aji moƴƴi ko nonne kadi ponoje moƴƴe e lampaji moƴƴi ha e gueɗe goɗɗe kala taw ko matériel uji marque turki kame allemagne kala ciggam nangue wulgue diaw so bâtiment maɗa so woynduma so forage ma jardin ma walla guesa ma kala hen ko jiɗɗa wannede installation to banggue matériel moƴƴo ko fate solaire e ko nandi hen kala sa noddiɓe hayso tawi woynduma ko temedere métaire maɓe jaltinan ndiyam labɗam ceerra ciggam nangue wulgue diaw ne rokka moon hoolare hayso on joɓata haaɓe gayna ha jiiya ndiyam nanna junggo e poos gam jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw holliti wona koye lewru korka saaha one wuuli kono kadi sa jokkodire congélateur uji mabɓe ma dañ ɓooɗe glace belɗe yarde ɗe cayata law tene kadi a faalaka ni facture sa yiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw tonggode mabɓe leydi sénégal ne waɗi whatsapp appel o kadi ne yaaha mbatta ko 00 221 77 566 40 22 walla mbaɗa 00 221 78 842 25 75 tonggode mabɓe leydi mauritanie ene yaaha appel e whatsapp kala mbatta ko 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe caɗele moon gassi ha laaɓi ciggam nangue wulgue diaw e dow moɗona
docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena docteur Djibiso baɗɗo wittoji mom to leydi Mali leydi Sénégal hay nokkuji goɗɗi kala docteur Djibiso bittuɗo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ngam wawde faabade yimɓe kala docteur Djibiso ene andina dendagal bandiraɓe kala korka hikka ka noon wo hoorata koto Dakaru lamorgo leydi Sénégal kono noon kala jiɗɗo jokkodirde docteur Djibiso e lewru korka teddundu omo heeɓi docteur Djibiso cafrowo ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem hémorroïde gonɗo nder e jalto boowal kala docteur Djibiso debbo donkuɗo ɓesnude caɗele goragu neɗɗo ɓuutowo koyɗe musoje keeceji musoje koye musoje mo seyɗani memi cimmiɗo huuɗo bonko ko ha naate ƴiƴam mum joguiɗo caɗele kayitaji yogay fannuji kala sa jokkodire docteur Djibiso ma wi alhamdulillah docteur Djibiso holliti ngam lewru korka Allah teddundu oɗo saaha omo fiɓi kay jippinde kala e piriji ɗi o waɗanno ngam wawde jabtude yimɓeɓe ha mbawa dañde cellal mumena kono kadi base docteur Djibiso tawite tokkidiro ene jokki gollude ceerno li to Dakar ene jokki gollude ko noonne kadi docteur Djibiso taweteɗo to Dakar e lewru korka ndu ma jokkodire moɗon no hannirta ni henna so on jiiɗi jokkodirde e docteur Djibiso wittiyanke safriyanke taweteɗo e lewru korka teddundu kala to Dakar ɗo lamorgo leydi Sénégal mbatta ko 00 223 70 85 72 47 ko tonggode makko leydi Mali walla mbaɗa 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 musidɓe tedduɓe docteur Djibiso ene wiya mon Ramadan Mubaraka kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde sappo e goo mboy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba lewru korka koɗo tedduɗo hanki o won hollirɓe jiiɗum toon to Kirmassar won hollirɓe jiiɗuma yogay woni nokkuji woni hen kadi kolliti hande korata woni hen kolliti pawani jiiɗi mumen e lewru ndu woni kay ko jiyani ɓen hoolaɓe ɓeɓe jimbi lewru ndu ɗum jeeyi sababu noon to banggue leydi Sénégal waɗi hen noon horɓe hande gam fawade wiide won wiyaɓe jiyi woni hen kolliti kañumenne cabbi hande o ngal ɗo hen mutala kuccita hirnangue beele jiiya jiiɗi men walla timmina capantati gam oɗo saaha janggo kañumenne dawra lewru korka ndu ko wawi wonde kala yo jomiraɗo jeɓan yimɓeɓe korkaji mumen kala ɗum woni ko fini hande o e nder leydi ndi Sénégal campagne to banggue électoral wonande nogase nayyi nduɗo hen lewru mars ndu gonɗen sappo e jeenayyi candidat ji taw kadi ko ɗin cuɓaɗi to banggue conseil constitutionnel leydi Sénégal hande o ɓeni tawi to Dakar ɓeni tawi to Thiès ɓeni tawi ha nder leydi ndi kala moni kala ene ƴama hagguillaji yimɓeɓe so tawi cuɓima mami waɗan mon ɗum mami wattan mon dani hen hewɓe hen hankillu mbima yogay baaliyeji Dakar woni hen tawama ha to Dakar ha to yaltide Dakar kala kono kadi ko kunale teskama noon woni hen pelɓodire ko wayno yaadiɓe APR kañumenne e yaadiɓe wonande Diomaye Bassirou Diomaye goɗɗum kala teskama hen beddegol kaaje hakkude ɓen sukaɓe kono kadi teskede koye lewru korka ndi tigui campagne o woni ko jogori yuɓɓinede oɗo saaha noon hewɓe kolliti gandani leydi ndi Sénégal woni koye campagne hewɓe ni kolliti ɗum jirwani taw no wayanno ni ko fate banggue noon ɗin candidat ji oɗo saaha wonɓe e ƴamde
hagillaji yimɓeɓe moni kala noon ene fooda yimɓeɓe faade mum ene jarribo yimɓeɓe beele yimɓe ketto ko wi ko beele yimɓe gotana ɗum kamɓe ɓen kala soɓe ndendi pamɗuɗo duuɓi o ko papa Djibril Fall jaydiyanke mo duuɓi 35 kewɗo duuɓi o ko Khalifa Babacar Sall on noon komo duuɓi 68 woni ko lombi hakkude ɗo hakkude duuɓi 40 e duuɓi 50 e duuɓi 60 kamɓe kala ɓen 19 yahoɓe ƴamoyde leffol laamu ko ɗo hen duuɓi mabɓe kala a tolni keddorɗen koye leydi Sénégal caggal bakkitagol sawru golle wonande gonnoɗo hoore jaggoɗo leydi Sénégal Ahmad Ba oɗo saaha wakki ndun sawru gorle taw ko golle leydi Sénégal ko maître Sidiki Kaba ɗon ɗo holliri hande o altina ɗen jagorɗe kala wonande kayɗe toɗɗaka ɗe nde jagorɗo hen kala tottita wonande sawru golle on toɗɗaɗo ko ɓuuri yawde yaccade ɓe kuccana golle mabɓe golle ɗe noon ko faggudu kamen ndenka ɗiɗo hen sungoji payaɗi e nder leydi ndi Sénégal ha leydi ndi ɓuura wonde jaam e kissala jeheten ko ha toon to Thiés hanki o ko tana musɗo waɗi toon taw kadi ganduɗa koɗo hen gorko nottotoɗo Ba mo ganduɗa giwnoɗo to leydi Mauritanie addi jinnaɗo mum gorko gam on jinnaɗo safrade to banggue opération ɗon ɗo Thiés ɗo noon kanko on noon e ballal ɓoggol ko ɗon tigui o jaggui ɓoggol haɓɓi o welte balcon ɗon noon nde yimɓe tinata tawa wasi fittandu makko kanko on gorko mo duuɓi 40 basɗo fittandu mum kono andaka noon holko jeeyi sababu hewɓe noon neɗeɓi holkisade koto banggue rafiji jillotoɗi to banggue haqqille ɗin fannuji kala kono jaynide hollitiri ala kala ko heeɓa hen tawa ko laaɓi eɗen mbiya tan ɗeɗo henna gueɗe ko gueɗe kulɓiniɗe no feewi koye ɗin fannuji wonande bis dognowo taw kadi ko chauffeur bis tata on noon wonande on bileɗo maskaram jaya taw kadi ko VDN 3 Malika faade Tivaouane Peulh dartinnoɗo auto mum jippi wone heblade ɗum ko jamma hawre noon sukaɓe bandiji jane makko mbaɗe makko laaɓe e jasiji accanimo noon wasi en fittade makko ɗum wonno ko jamma heccanke o ene jofi hanke o woni 9 ne jofi sappo kanko on chauffeur bis tata wasi hen fittandu moɗɗum pelle syndicat ji to banggue gollotoɓe e fannu collectivité territorial mo leydi Sénégal kamɓene ɓe kolliti caggal hofgo mabɓe waktuji 96 waktu ɗum ko ñande 8 lewru mars ɓe erima ñalawma janggo maɓe duttoye hofgo mabɓe woni 12 14 14 nduɗo hen lewru kala koɓe hofoɓe juuɗe mabɓe jeeyi sababu noon koɓe gulliti e laamu ngu ko ha ɗo hen elle laamu ngu koko falkisi ɗen gueɗe so tawi ala ko gasi ñande 18 nduɗo hen lewru kala gollotoɓe to wawi wonde kala to port e nokkuji ɗi kala yo kabɓu tekke boɗeje kollira mette mumen mawɗe no feewi to Wourossogui pelle rewɓe kewɗe keeɓi balle kanje pelle ɗe noon koɗe pelle jeeɗiɗi taw ko pelle rewɓe hen pelle jeegoma enen jogui ko wiyete GIE ko fedde hen wotere woni ko heɓaki ɗum ɗin groupement ji pelle noon mbawi hebde financement ji taw koye iwde e fedde taw koye iwde e fedde ndeɓe taw koye iwde e mouvement taw kadi ganduɗa ko mouvement ɓuural meɗen mouvement ɓuural men e wiide Souleymany Thiam kala hen fedde heeɓi 50 ujunere beele kadi wawa wallidde ko fate banggue golle mum ɗum noon ko wallidde pelle rewɓe e nder Wourossogui ha mbawa tigui wawande koye men kene tolno noon e pelle jeeɗiɗi rewɓe ko ɗen goni wawɓe wallitede ɗiɗon fannuji ha jomumen mbawa gollade baata eɗen gandi ko banque africaine de développement ɓe balliti Sénégal ka ene tolno e million ngaji nogas taw ko koppereje dollar ɗum noon fati koye fannu ndema ha tenti noon ɓen ɓe ngala doole ha mbawa wallede mbawa remde taw koye région mo Louga Matam ha famato Kaffrine kame Koumpentoum ha to Nioro kala kene foto wonde temetati kene foto wonde kene foto wonde 50
go taw kadi ko ujunere taw ko famille walla mbiyen taw koye foyer ji ma mbaw wallede hen balle mawde no feewi ko ene fota wonde 310 000 ma mbaw wallede hen woni capanɗe jeegoma ujunere fawde neɗɗo ma wawde wurde hen to banggue wallitede to banggue ndema e ɗiɗon fannuji kala jeehetena ko ha ton to Galoya nan ka Galoya to yen toon Siraji Diallo wonande mairie mo Galoya dañi sifande mawde no feewi kene tolno e 25 contrat taw ko hakkude muɗum e xey dawñi ɗum noon koye ballal maire wuuro ngo ma en ketteno musidɗo men Siraji Diallo to Nanka FM Galoya. eɗen goni e jeenayyi lewru mars hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɗo e cuuɗi meɗen Galoya sanga 17 heures ɗon to mairie mo Galoya signanama kene abbo e nogas e joyi contrat taw oɗon walla ni ɗiɗon contrat ji wawi dañede kay koye programme mo ganduɗa ko programme laamu biyeteɗo xey dawñi e pellital e darde kay hono monsieur le maire wawi darade ha dañi kene abbo e nogas e joyi contrat ɗiɗon nogas e joyi contrat ɓen sukaɓe kay heɓɓe hen kamɓe kala ɓe kolliti hen weltare mabɓe no fewi no fewi ɓe beltinima kadi monsieur le maire dariɗo darde tinde jamma e ñalawma e subaka e kikiɗe gam kay sukaɓe mbawa dañde golle liggo mbawa kay dañde no curdi e tawtorede hono sous préfet arrondissement mo Salde e tawtorede délégué ji quartier ji taweteɗi ɗo henne e joga e bandiraɓe ummiɓe nokkuji goɗɗi gam wawde kay hawridde e ɗiɗon signature uji contrat ko weltare no fewi woni ni kay dendagal bandiraɓe nannoɓe kala ko musidɗo moɗon Siraji Diallo radio Nanka FM Galoya gam weltare TV gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Siraji Diallo Nanka FM Galoya Nanka FM Galoya ne yaada e weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe kame lappol palol dande maayo kala siftinde mon oɗo saaha mo gonɗen Nanka FM Galoya eɗen gandi ko radio heptinago kadi ko radio heɗetego dowri ndi ha e waalo ngo kala kono kadi hande o ko radio tigui wongo e mahde ñiɓirde muɗum ɗon ɗo Galoya ɗo taw kadi ko ñiɓirde wande fayida no fewi ɗum jeeyi sababu noon radio ngo ene ɗaɓɓiri ballal auditeur uji mum kala kay kattanɗo wallide radio ngo ha wawa kay mahde nden ñiɓirde no yiɗiri ni ene sohla no fewi ɗum noon kala e mon jiɗɗo wadde ngoɗon radio Nanka FM hande wongo e mahde ñiɓirde muɗum mbatta ko 77 241 50 20 mbawa jokkodirde e radio Nanka FM mo Galoya jeheten ko ton to Madina Gounass batu CDD joɗima gam heɓanade Daka 2024 on batu noon yuɓɓina ko ñande alhamisa jawtuɗo e noto mairie mo Madina Gounass e tawtorede préfet falde weeli ngara ma en ketto hen musidɗo men Amadou Samba Lo taw koye ballal musidɗo men Amadou Samba Lo ton to Madina Gounass. alhamdulillahi rabbil alamin ko yettugol Allah mawgol hande mi en dendiɗo en kawdi e service aji ɗi foof e gardugol préfet mo weeli ngara e service aji ɗi foof ɓe kawri ko adi foof en jeehi to Dakar to en ƴeewi ko foti liggede hen ko eko foti waɗede hen eɗen gandi hikka ko hitande ɗemde e hawnade seeɗa par ce que élection aji nanɗo kadi korka ka nanɗo ɗum waɗi ligguey o ko ma ummane law joni oɗo réunion addini en rewindade kala tan ko foti hen waɗede service par service enenne kadi eko jiɗɗen yo waɗe ko wayno banggue AGEROUTE en kaali kamɓene yooɓe gar ɓe balla en e laabi he ko wayno service aji goɗɗi ɗi ko wayno Sénélec ɓen kam en jii wonde ɓe puɗɗima liggade aɓen hen aɓene nawa liggey o yesso service aji ɗi foof goto foof ha doléance uji kalama service foof kadi haali kadi wonde kadi ma waɗ ɗum CLD o waɗanoma guila mois de décembre min kawrino ɗo taw gardugol sous préfet waɗi réunion baɗaɗo ha ɗon kadi waɗi ko eɓɓa won hen ko heewi ko ganduɗa waɗama hande oɗo réunion ari tan ko rewidade e ƴewde ko waɗano ko holto tolna e kadi ƴettande peeje beele haade korka ka woɗɗoyde tawa liggey o foof woɗɗoyi walla mbiyen ni gasi ko tonga ɗo ko yettinte gouverneur kañumne nodda batu ngu waɗe Kolda so batu ngu waɗama Kolda ha gasi ƴeewe hen ko ganduɗa heɓani taw waɗede ko
ko ganduɗa ko ma fala budda il faut que ministre de l' intérieur kadi fawa hen nanne hen jungo mum ɗum yettine Dakar ɗum kadi haale toon yimɓe kadi ƴeewa ɗum ko foof so Allah jaaɓi ma waɗe hade Dakar o jooɗade. haalannoɗo en ko Ahmadou Tidiane Keɓe cukko hoorejo goomu juɓɓingola Daka e ballala ɗaha Moussa Ba e ballal Amadou Sambalo ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar to leydi ndi Sénégal paaɗena koto leydi Mauritanie hitande ujunere e temedde 450 hande woni goo lewru Ramadan e nder leydi Mauritanie ɗum ko caggal hankinde goomu tambiɓe jiigol lewru ɓe kolliti lewru yiyama toon to Nouadhibou nokko biyeteɗo Adlan ne tawe nder basse Orient taw koye Nouadhibou ha to Trarza ɓe kolliti lewru yiyama toon jeeyi sababu hande Mauritanie o dawri lewru mum korka hande ñalaw mum gadiɗo kono noon Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo leydi ndi hanke discours mum caggal nde o doni ɓesgu leydi ndi kala kono kadi o holliti koye lewru teddundu faya hande o noon ko fade banggue waktuji gollorɗe leydi ndi kala wahlitima ɗum noon ko tugganma tan altina ha faynma alhamisa ñalɗi golle kay hande o waktuji mum ko 9h ha faynma 17h woni 9h subaka ha faynma takkusana woni kala hota galle mum yaha jiimoya e barmi mum e kafe e tamroje goɗɗum kala ko fate aljuma noon ko 9h ha faynma midi jomumen jippo ngam wallidde yimɓeɓe ha mbawa tigui rewidade korka mumen no hanniri sabu eɗen gandi korka e nder leydi Mauritanie ko julde mawde no fewi nde tawno eɗen gandi jammaji ɗi ko jammaji yangara ñalɗiɗi kadi ko ñalawma surade no fotiri kala keddoɗen koye nder leydi Mauritanaɓe finoɓe to leydi Mali ɓe erima hoorejo leydi mabɓe Mauritanaɓe finoɓe to leydi Mali ɓe erima hoorejo leydi mabɓe woni Mohamed wuldu Cheikh Al Ghazouani ɗum ko ñande alkamisa nde mawɗo biteɗo bi wuldu nefa ɗum ko caggal on nde maayi e juuɗe ɓen koninkoɓe ɓe erima noon hoorejo leydi ndi nde wawata walludeɓe e sawto wola sadan wuldu Taliba Ahmad taw ko joɗaniɗo Mali Mauritanaɓe ɓattiɗo ambassadeur erima oɗo saahaɓe teskima wona goho wona ɗiɗi wona tati e kala saaha ɓe pittali Mauritanaɓe ne giwa taw ko jeeyi sababu ko koninkoɓe leydi Mali ɓe kolliti hen noon mette mabɓe mawɗe no fewi man ketto kabruji men to leydi Mauritanie musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabuji men e nder leydi Mauritanie e ñalawma hande o hoorejo leydi ngol Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani gardiɗo dental leyɗele Afrique hulliti wellama mum kay nde caggal nde nani fedde oni e wiide kay hon leydi hono Soudan yo dartin jayli mum ha lewru korka ndu ɓenna jaynirde leydi Mauritanie noddirtede hono happa won haute autorité de la presse et de l'audiovisuel ɓami pellital kay yowde hono site uji taqaddum wondude info news balɗe 50 ɗum ko caggal kay nde ɓe mbajjini ko gonɗani e wiide mabɓe jaggogal kono leydi kono Mauritanie ko fate jangde yaltini taw kadi ko jencudi kawgel noddetegel taw ko olympiade scientifique ene wayno commission ƴeewoɓe kadi taw kadi ko lewru teddudu ndu woni lewru korka ɓe mbawi kono yaltinde bajjinago mabɓe e ñalawma taw kadi ko hanki o ene ɓe mbi wonon lewru ndu yeyama ha toon to Nouadhibou Trarza wonde hoɗuji ɗi won yiiɓe toon ɗum noon e ñalawma hande o 12 lewru mboyi ujunaje ɗe nogas nayyi ndiyel wettago leydi hono Mauritanie e dendagal leydi ndi kala korka kay ko ñande hen fuɗɗi ene waɗi ñalawma hande o fuɗɗi e wertago leydi hono Mauritanie ene mbiya tan e yen battinima wuuri ene ɓeydi e usaki e diina o e cifrodiral hakkude leydi hono Mauritanie e union européenne ñande nasade ɓennuɗo nde ene wayno ma won temeɗɗe 10 taw ko million kalis euro ɗum noon ma mbaw kay hono ƴewde kay no ɓen yahoɓe e sutsuɗodu hani e faade e île Canaries
ɗum noon maɓe mbaw kadi kono toppirade ɗum no feewi ene wayno ɓe mbi wonde lawol ngol ɗon hakkunde leydi hono Mauritanie e île no ɓe noddita hono Canari ɗum ɗon ɓe mbi wonde ko lawol ɓurdugol kulɓinade e laabi kewɗi kay taw ko ɓen wasde hono pitale mumen e ɗum noon ko lawol kulɓinigol no feewi jagogal taw kadi ko leydi Espagne e taw ko jagogal ko ndenderi o wi wondema won 12 ujunere ɓen kay ɗannotoɓe ɗanrogol suuɗoɗe e hani e ɗin réfugié ji ɓe kewi tan ko ummorade toon to iluji Canari toyre e ɗiɗo lebbi taw kadi ko ɗiɗi taw ko gadani e nde ɗo hoore hirande nde gonɗen ene wayno ñalawma taw kadi ko hanki o ko nde ndeyi oɗo biyetanoɗo hono si Adama men wonde hono jagogal hani e sarɗi yanki hani taw kadi ko maire wuuro Mbout kañum dey ko nden wawi juulede toon juma Ibnu Abbas ɗum noon wawi hono wirdede ɗo e lamorgol Nouakchott toon to PK hono setta ɗum noon ene mbiya tan yo Allah yurmomo yafomo harnamo jonna kanko e mayɓe julɓe kala to sehil baabi toon dey kamɓene ko ndiyam mbawi kadi artude toon caggal kay nde pompage mabɓe wonno kadi e Pan Sarr Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo de joguiɗen haɓruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o ɗum noon taw koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sardogo gam weltare Ayaw TV. Alhassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi mars o luggima taw kadi ganduɗa ko jeere luggimaji nde Nouakchott ko ɓitto inco ɗum ko gila hanki ha hanki ni ha hande o ganduɗa ɓe keɓanoki ni hanki gaynude sodde kono kala ko memɗa a ficcat junggo hewɓe kolliti luggimaji ɗi ko luggimaji cerɗi no feewi giwoji to Maroc hay giwɗe nder leydi ndi kala wona to banggue suppome wona to banggue badays wona ni to banggue nawe kala hen ko memɗa ene seeri ɓe erima noon o saaha laamu ngo e wiide jayde al fikre beele kadi wonɗeɗo hen gueɗe kala ɓuura wawde yurnitede hano hannirtini sen giwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali fitinaji bannoji to université ñiɓirde badala bogo ɗin étudiaji taw koye diɗal étudiaji kam ene wonde élevaɓe ɗum ko sanga jogorɗe suɓede gartotoɗo hakkude étudiaji e élevaɓe ha fitina waɗi toon ha étudia goto wasi hen fittade muɗum dañi hen noon hewɓe nanga bedda e kaso ko wona ɗum ko noon ardiɓe ngal duɗal to banggue jagorɗo jangde tonde wawi yowde kala ko fati jangde duɗal ngal ko wona ɗum ko noon nayo diwama ha laaɓi gonta nattu duɗal jaaɓi ha tirdi ngal a Bamako ɓe diwama ha laaɓi ne hen Boubacara Coulibaly kame Diatourou jara ne wonde Moussa Abdoulaye Touré kame dinnoyo kame jiyonni a Siré ɓeɗo hen goni riwaɓe en ha laaɓi directeur général DEMA woni Abdoulaye Djibril Diallo fandare makko kay ko beele kuppiraji courant ene gasa ha laaɓa e nder leydi Mali ha tenti noon Bamako lamorgol leydi ndi wo holliti ɗum koye point de presse mo waɗanno wonde oɗo saaha laamu ngu dañi sifande mawde no feewi ken tolno e 250 milliards ko préji franc CFA hakkuɗum e banque mondiale gam oɗo saaha hebde ndelam kuɓam timmuɗam taw ko carburant timmuɗo ha base ɗiɗo hen kuppiraji teskaɗi e nder leydi Mali colonel majeur Nuhu Dabi Tawo mo ganduɗa ko colonel toɗɗonoɗo taw ko ɓattiɗo CNT windi ɓattake faade gardiɗo CNT suudu hakkuderu woni Malik Diaw wacciti golle makko ɗum noon koko happa ko fate banggue wonde milliard uji jondi taw ko équipement militaire e nder simaji ɓennuɗi mawo noto suudu ñawore gendi leydi ndi ras Bacca Mohamed Youssouf Baccoli mo ganduɗa CDR nanganoɗo gila mars 2023 taw koye haalande o haalno ko fate mayde Soumaïla Boubey Mayiga ɗum o holliti ko laamu ngu o joofi hen peɗeli ɗum jeeyi sababu o nangano hande o subaka noon o darima yeeso tribunal mo Bamako o taƴanama lebbi 6 hen jeenayi ko source firti tan hankkadi ni ko yaltat kaso ha laaɓa kono noon jeyno sababu noon nanguedemo e wiide juge o
ko hutorade mo konngudi e takkude maayde wonande autorité ji leydi ndi e haalde ko woodani e yennude laamu ngu kono ne kadi ñingde wone geɗe ɗe ngannduɗaa wo alana ɗum taw ko ngal ɗon gandala hakkunde Mali Burkina Niger sembeji dental ngam habtade ɓen wiyoɓe ko jihadi pellata taweteɓe hakkunde leyɗele maɓɓe kala ɓe kolliti noon ndeɗo fedde tafande darnade kay ko yidde waddude jungo e jungo ɓen koninkoɓe jogorɓe huccodirde ɗeɗo henna pelle joguitiɗe armée ji taweteɓe e nder leydi ɗeɗo henna leyɗele tati Sahel yo en woni Burkina Mali Niger to Guinée Conakry to Fouta Djallon gure kewɗe kay taw ko gandaɗe teskade oɗe saaha inde mumen bahlama battama inde arab ko wayno dogolo felu dogolo felu walla degol felu ko wuro wiyete noon kame donki ko wiyete noon kamne wuro wiyetengo prawola kame sabera ne wonde petela boggoyo walla mbiyen buggoyo kame netter ɗeɗo henna gure kala pirtama battama woni hen ko hamdallahi woni hen ko darussalam woni hen ko bousra woni hen ko nasrullah woni hen ko falilullahi woni hen ko madina misra kanko ceerno abdoulaye bari wa arte laɓɓitinde woni hen gure innirno ko inde neɗɗo walla taaniraɗo walla gueɗe goɗɗe walla leñamago jeyi sababu noon firte watte inde diine ha jomumen mbawa hoddude hen taw moni kala tinata hooremum ne hiiɗa hen walla taw wonko kewno goto fotti innide hoore mum heddiɓe ngala doole beelaka hande o noon wawi addude hen jiyanɗe goɗɗe no fewi waddi hen sifa jiyanɗe jaƴƴe no fewi to leydi Guinée goomu tambiɓe jiilogol lewru ɓe kolliti nder leydi Guinée ɓe jiyani lewru Guinée hoorata ko ñalawma janggo o woni talata janggo o so joni haji to Guinée Conakry wonande cetal haɓatoɓe guura ceerka ɓe erima laamu leydi ndi nde wattata haqqille mum ko faade banggue hande teskede maaro nebam sukara kosam ala kala ko memoto en kono kadi hande ɓuuri hamnade Conakry kame Guinée kala ko kuppiraji kuuraɗi ganduɗa woni hen to kuppata kene tolno e 17 waktu woni hen ko waktuji jeeɗiɗi woni hen ko waktuji jeetati taw fofum koye kuppiraji courant ɓe erima noon laamu ngu nde wawata yurnitade ɗeɗon gueɗe to Burkina Faso hoorejo jagorɗo mo Faso woni Apollinaire o holliti hakkunde jonde hakkunde gouvernement o kame fedde witende PTF to banggue financement nden jonde joni ko to Wagadugu lamorgo leydi Burkina Faso o holliti kanko hoore jagoɗo e haalande makko Burkina Faso yuɓɓinta sungoji tan gam yuɓɓinde sene yuɓɓina sungoji taw koko heeɓi ko laaɓi hande o leydi ndi koko ɗiggi koko weeli yaade koko weeli walde boowal koto weeli ɗannade to weeli yirlade taw ala kala caɗele kono ɗo leydi ñangui ala kala ko weeɓi wadde hay goto hawrata Burkina Faso ne yuɓɓina ɗo ɓin sungoji to Burkina Faso koninkoɓe leydi ndi ɓe kolliti e nder communiqué moɓe jaltini ɓe nderguiti base ɓuuri wadde important nafoore mawde no fewi to on base joguitiɓe armée ji tigui e ballal ndiwo on frappe noon jeeyi sababu haɓe elmini hen pittali kewɗi taw ko ɓen joguitinoɓe armée ji to Côte d'Ivoire landa Laurent Gbagbo ɓe kolliti ɓe cuɓima Laurent Gbagbo gonnoɗo hooreji leydi Côte d'Ivoire hitande l'an 2000 ha yetti 2011 on noon caggal nde foola par Alassane Dramane Ouattara e fitinaji bannoɗi ha nawa toon to cour pénal international CPI soka toon ha yaafa arte nder leydi ndi kala caggal nde waasi parti mum FPI oɗo saaha noon darni parti biteɗo PPACI woni landa africaine ka Côte d'Ivoire ɓe noon mbati ɓe cuɓima Laurent Gbagbo yo wonanɓe mbir mabɓe 2025 beele wawa ƴamandeɓe leffol laamu taw koye octobre ko noon kadi Tidiane Thiam mo PDCI kañumne holliti koko gemɓi ha tiiɗi e landa muɗum beele kadi caggal nde suuɓa woni ko alaɗo kuuɓala landa ari kono abidje oɗon saaha mo gonɗen onne kadi maire no oɗon fanno ngam wonde candidat sungoji tijjaɗi wonande 2025 octobre to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Gabon caggal section baɗanoɗo ɗum koye kuddata mo olongi wonno ko 3 août
2023 caggal nde hollita Ali Bongo Ndimba dañi polgu holliti ngun polgu fewani ko nden wo firti ɗum ha laaɓi kene foto wonde lebbi jeenayi kay ko ɓen jowi siyak ko yowi leydi Gabon hanki o Guinée équatoriale joɗima jonde towde nden yowre ittama ha laaɓi hande o wonande Gabon iwi e ndeɗon yowre ne wawi jokkodirde leyɗele ɗe jokkodirano to Tchad hoorejo jaggoɗo leydi ndi woni Suse Marsa holliti hanki o ñande sappo ndu lewru ko candidat e sumgoji lewru mai payaɗi e ndera leydi ndi to Rwanda parti Paul Kagame gorko mo duuɓi 66 landama ko holliti ko kañ ko suuɓi nde wonata mbir gembiɗo hande o ko goto tan o jogori kay dikkodirde ɗum noon wonande kay ɗo e lewru juillet 2024 ko nde ɓe poti kay yaade sumgoji kanko gorko mo duuɓi 66 2003 2010 2017 ɗiɗo henna kala woni ko gañino e ndera leydi ndi to Haïti l'ambassadeur mo Amérique eggini yimɓe mum hewɓe tawetenoɓe taw ko toon to Port-au-Prince ganduɗa ko fiyande bonde waɗi toon wonɓe joguitiɓe armée ji kay koye inde hélicoptère ko hen ɓe mbawi egginede oɗo nokku ɗo ɗo teska hande o leydi Haïti ne wuuri caɗele mawɗe no fewi to Gaza heege ɗomka teskama toon hande ko ɗum woni ko warata yimɓeɓe gaga hen bomboje jeeyi sababu bateau mawɗo kay giwɗo toon to Sibri ene jolni ko ene tolno e 200 tonnes taw ganduɗa 200 ujunere tonnes taw ganduɗa ɗum ɗon ko guura woni hen faade ɓesguji gazanaɓe ɗon ɗo hoorejo leydi Amérique eri konin koɓe leydi Amérique nde pewnata kaggulaɗe mo Gaza Hamas e gartegola Ismaila Hanne ne holliti wonande ha hande Hamas ne udditi juuɗe mum gam kaldigal hakkude Israël kono wonata ko kaldigal pewgal taw wona jonde nde ɓe jooɗino yontere yawtude to Caire ha luural wani hakkude mabɓe wonade délégation Hamas arnoɓe ngal kaldigal kotiri noon ngal kaldigal ngal lataki ha ɗo henna kure e bomboje ne jokki kono loni holliti fayre mum mawde kay ko bomboje beddade to Gaza ha fayma toon to Rafah kala tawɗen bomboje cuwataw fettude kalde ɗe pettiɗe mbomada ko heewi tene kadi oɗo saaha pernudeɗe wonata hunde wemde no feewi États-Unis de Amérique Joe Biden konguɗi o yaltini weltaki hay seeɗa Netanyahu hoorejo jaggoɗo leydi Israël ɗin konguɗi ɗi hoorejo leydi Amérique wukkiti o holliti hoorejo jaggoɗo leydi Israël ko fewni ko ɓuuri hewde ko bonni gila o ari e gardidi lefol laamu to leydi Israël ɗin kongu noon wo yonnan ɗum hay seeɗa to Indonésie ko inondation yolayr woni ko waɗi toon 26 ɓandu woni ko yiita 11 porté disparu majji 95 ujunere ngalaɗo koɗi e nder diwan Sumtara wi biteɗo Abdoul Nahir taweteɗo Mohir Abdoul Mahira taw ko porte parole oɗon localité to leydi France Emmanuel Macron o holliti wonande lewru avril fandu ndu e batu jagode ma hollit toon luwa oɗo saaha wallidde neɗɗo jiɗɗo mayde nder leydi ndi woni tan ñawɗo tampuɗo gonduɗo e Moussalla baldowo hen ñaldowo hen yiiɗi han gadini ko mayde wallite mayde muɗum ha newo holliti on batu jagode so tawi ɓe kaali on luwa ɓe gayni ma nawe to suudu sarɗeji leydi France wonata koye lewru mai ɗum ne tawe toon to Belgique hewɓe kollitino nder reportage ma jaaha to Belgique nde maya toon hewɓe kolliti so tawi kay yeehi ha ñooto bini jiɗi mayde beele équipe médical bawɗo kay warde joomum e ɓuuɓal fittandu taw joomum ne wawa jokkitede taw koye signature e yamirore joomum musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno komin gaddanno moon kumpital men kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sahil moon Sar Abdoullahi Sar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena